bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe awa Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi kuccidde moon oɗo subakal juma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono noon manama e jettode seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo boroso waw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi toɓo walla mbiyen ndiyam jippotoɗam ɗam wona ndiyam jaam ɗum noon bandiraɓe no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko bamum Moussa Niang no subaka o waɗi alhamdulillah rabbil alamin Aissata Ndiaye en pine dow jamma enen namdo so tawi bandiraɓe fulɓe foof tawteɓe nder dunde babadam heɓe tawiɓe pine jamma en kofniɓe en ñaguimiɓe duwaw en mbi kadi yo Allah jaɓanen duwaw mo duwiɗa ɗo mboros covid 19 rumto en Aissata Ndiaye ɗalene jaam artiri en e on mono mo gonɗa min mi yewni wi 2018 2017 mi yewni ɗam noon gurdam noon tigui Moussa Niang kono ma art koni weeli Allah adde ko ɓuuri tengtude hannde journaux ji ko noon tigui e nder jandeydi Sénégal ɓe ɓuuri artude Aissata Ndiaye e goncumu to building administrative Mamadou Dia goncumu wongo to 10e étage ɗum no ɓuuri tentude walla min en ɓuuri artude nder jaydeji leydi Sénégal e oɗo subakal juma noon tigui jayde Le Soleil udditidama ko noon tigui hande jayde leydi Sénégal nogas jeeɗiɗi lewru août 2021 gaddotoɗen ko jayde Le Soleil guendirde e bulɗugol mum ñemba oɗon asmane nde wonnoon ɓe mbayliya ganduɗa kayya ko ngari tuggude nde ganduɗa ko nduɗon ndungu nde naati Aissata Ndiaye ɓe ɓuuri artude ganduɗa kay koye ndeɗon wirwirne walla mbiyanna ngol ɗon dungol kin gosi Houssene Habré to Djouma Oumar en ko hanke tigui wonno ene way noon ɓe mbi ko Houssene Habré caggal nguɗon juulu walla mbiyen ndew juula toon e erdogol famille makko kono kayya e ɗeɗon terɗe ganduɗa ko galle Cheikh Oumar Fouti walla men galle Ceerno Madani caggal ɗum noon de ene wayno ko toto Yoff o woni ko wirnoya woni sababu jeyniyankoɓe Le Soleil mbi ko à Yoff ici repose Houssene Habré yaham ndende mbay on mo ganduɗa ko directeur Soleil national o soutien kongue o wi ko Macky Sall dañi manore kono kay heeɓi ganduɗa kay ko respect faade Houssene Habré maître Ciré Clédor Ly kongue mumen tawi nder ndeɗo jeyde Aissata Ndiaye ɗum woni ko tawte ndeɗon jeyde guendire yadde natal on cercueil walla men kin gosi Houssene Habré jeyde Les Échos ko les échos oɗo subaka arti tigui natal ɓiɗɗo makko o wiyete tigo Hamid ene wayno noon o wi kala ko bam makko wawno tigui ganduɗa ko rewede walla mbiyen wawno rewirede maɓe mbat foof haaɓe mbaɗa rendre justice ene wayno noon ko natal makko tawte e hello nayeɓo nde jayde les échos o caɗele ganduɗa ko ngakkere sukarɗo e nder leydi Sénégal ɗum ne ɓuuri artude e nder ndeɗo jayde les échos ɓe mbi noon ko ganduɗa ko nguɗon goom walla mbiyen oɗon campagne sucrière sénégalaise on usine mo ganduɗa tigui ene waɗa sukarɗo e nder leydi Sénégal kono kay ko ronkere mum walla mbiyen wasa ɗum jogade doole gam kay ganduɗa ko ñewdude ɗon caɗele suhare kono kay ya laamu ngu hunƴƴede mum ɗum foof de woni ko jaynenkoɓe les échos loski oɗo subakal e caggal Les Échos ko jayde Le Quotidien ene tawa hen natal building administrative ɓen jeynenkoɓe Madiambal Diagne gatti tigui koye nguɗon cumoɓe mbi ko une fumée sans interrogation ene wayno noon sans oɗon Aissata Ndiaye ko sans temedere ganduɗa ko namdal holko saabi nguɗon cumo holko ganduɗa koye ko duppi oɗon 10e étage ene wayno noon ɓe jeeyi ɓe garti ɓe kolliti noon ko pewnugol oɗon façade ɓen tigui pewnanoɓe dow ko toon tigui cumo ngu ummiri kono kay ala caɗele no fewi saabu tigui cumo ngu ɓoyani huɓɓude walla mbiyen jeygol ngol ɓoyan toon ene wayno on building administrative jimti koye oɗon gueji kono kadi on building administrative waɗani palais présidentiel ko natal tigui ganduɗa kay no heeride palais ɗum tawate nder hello tatamo nde jayne Madiambal Diagne quotidien le quotidien ɓe garti natal hoore lendi Macky Sall suude kongi faade tigui ganduɗa ko ɓen alliéji makko ɓe wondi o wi ko il faut kolodiren jaggodiren beele mbawen folde kane hello jeena en nden jayde le quotidien noon tigui cumo mum wawa judde noon Moussa Niang ɗo kalɗa ɗo ɓaɗi ɗo foof jayde Vox Populi jayde Vox Populi wi ko Aissata Ndiaye cumo nguɗon wawa julde ɓe mbi ko faux building grosse frayeur vite maîtrisé ko ɓoyani mum ko yaayi e ko yaaci taw nguɗon cumo ganduɗa ko jaggama jiiɗani cumo banggue goɗɗo donc jaynenkoɓe Vox Pop gartene helle mabɓe ɗiɗaɓo helle mabɓe tataɓo ɓe mbi noon artiri nguɗon cumo walla mbiyen saabi nguɗon cumo ko ɓeɗon ganduɗa ko travaux d'une entreprise ganduɗa kay ko oɗon façade waylude gueɗe mum walla mbiyen waylude ngari mum ɗum saabi de cumo ngu ummiri toon e ɓeɗon ɓe ganduɗa gollotnoɓe toon caggal kan ɓe garti ganduɗa ko enterrement Houssene Habré ɓe mbi ko ganduɗa kay ko kongi cuutama hen kono kay oɗon ɓiɗo makko Afo Hamid ganduɗa ko suuti hen kongi e oɗon faade bamma ko Houssene Habré caggal kan ɓe garti gonka covid 19 ɓe mbi covid 19 nanɗo appula nanɗo ɓe mbi so tawi ɗiɗon ñabbol ɗiɗi kawtiri holko jibinta janenkoɓe Vox Populoski enen tawi nder hello mabɓe joyama e caggal Vox ko enquête loski ndeysan enquête ene talla Pape Sopi maître Abdoulaye Wade wondude Ousmane Sonko e Khalifa Babacar Sall Serigne Moustapha Sy Aïda Mbodj wondude Serigne Mansour Sy Djamil ko nati mumen de tawateɗo ene wayno noon ɓe mbi ko
ko les grandes manœuvres ɓeɗon tigi heɓantoɓe ɗiɗon sumgoji local élection 2022 ene wayno noon ɓeɗo deni jeeya acteur aji ɓurɗi tigi ganduɗa ko o sembude oɗo saaha ngal landaji dawrugol leydi Sénégal ceerno Bokoum Alassane Sall jikkongue mumen tuute ɓe mbi ko juge Dème et les autres ne sont pas oubliés ɓeɗon kala ɓe ganduɗa natal mumen tawa ɗo jejjita kono kay en jeeya ɓurɓe sembude hannde woni ceerno Bokoum wayno ceerno Alassane Sall en docteur Moussa Diop ko analyste politologue oui ces acteurs de la coalition sont parfaitement pragmatiques ɓeɗon ɓe ganduɗa ko harleɓe tigi makkine foti rendade jeyde las arte gonko covid 19 ɓe mbi ko ganduɗa ko o bonne nouvelle walla mbiyenna ko ganduɗa ko kabaru belɗo ariya e wiide jeynankoɓe las gomu tambingu cellal e nder windere nge walla mbiyenna catal e fedde gota ko windere woni organisation mondiale de la santé e kabri e san jeeya onde o troisiéme vague jogor gaz en ndeɗo wempe ƴettata ɓene ko joni de gasata ɓe gatti ganduɗa kay ko gustugol ɗiɗon kawuji covid 19 kono kay ko gustugol nombre de patients sous traitement ɓeɗon ɓe ganduɗa ko ñawɓe e nder ñawɓe covid 19 e nder teftere leydi Sénégal ustima ha memi leydi e wiide ɓeɗon jeynankoɓe las yettire Allah Allah danɗa yimɓe kadi vague goɗɗo jeyde l'observateur hanke e natal jeyna balde kono hande ɓe gaddi koye natal suko debbo goɗɗo on wiyete ko Lena Gueye kono kayya Lena wona kañum waɗi ɗeɗon caɗele saabu hol sukaɓe rewɓe ganduɗa puntanno gorko goto Aissata Ndiaye gorko wiyete ko Fallou Gueye arnoɗo e Dakar ɓen wiide ko Dakar ganduɗa ko night club ene wayno noon ɓeɗon sukaɓe rewɓe ko yeyde terɗe mumen jaafoɗon e konngol he ko ɗum noon tigui joƴƴino ɗumen e jamma foof ko ɗeɗon gueɗe oɗon gorko noon ko commerçant nde ummi Touba o naati ɗon e Dakar ene wayno noon hol sehil makko waddimo e ɓeɗon rewɓe caggal nde jokkodiri e ɓeɗon ene wayno noon ganduɗa kay o hokki ɗumen kalis kono kay ganduɗa cuuti kongi walla mbiyamo ene gandutiri e Lena Gueye ene mbawi tigui waddudemo Lena Gueye ƴetti téléphone on totti ɗum suko debbo goɗɗo waɗɗi dande Lena Gueye kono kay taw wona Lena Gueye on joue série infidèle on watti haalde makko kono kay oɗon suko debbo mum baddimo wimo Lena Gueye o hokki ɗum kene tolnoye million ngaji jeeɗiɗi hande 100 000 francs janggo 400 000 ñaami kalis makko ha laaɓi wi potti en Maroc o yeehi ha Maroc Aissata Ndiaye kanko gorko on commerçant jeewo matériel de construction to Touba o yeehi ha Maroc o tawani toon Lena o yiyani toon Lena o sowna hay beelu mum ene wayno ko toon tigui ganduɗa ko andi ɓeɗon sukaɓe rewɓe puntanomo caggal nde porti plainte ɓen wiyannoɓe ko Lenen ɓen ɗiɗo ko ganduɗa ko oɗon halkali foof pama junggo ene juuɗe ganduɗa kay ko juuɗe ganduɗa kay ko dadiɓe leydi Sénégal ɓen brigade de morche chantage argent voyage sale affaire de sextorsion manam kanko ɗo technologie tolni ɗo o funtama tawa wona Lena Gueye ha o waɗi hen ko tolni 7 millions eyyi o yeeyde portable makko iPhone 12 Pro o yeeyi 7 plus o yeeyi X Max eyyi so nannuno ɗum hande ɗo fonno nadde ɗo ko heeɓimo ko Moussa Nia heɓatamo kono ɓeɗo sukaɓe koɓe mbatta ko sa ƴeewi wonɓe ganduɗa ko kañumen nannata ɗum hen Moussa Nia jayde libération rewi jayde libération wi ko 1 milliard 800 millions ene wayno noon ko ɗum noon woni ko waɗa décaissé itta gam kayya ganduɗa ko darnude station de pompage gam kayya rewtude ganduɗa ko ɗeɗon diƴƴe ganduɗa ko toɓototo Keur Massar ene wayno noon on marché waɗama attribué ganduɗa ko goomu walla mbiyen entreprise biteɗo sa en taweɗo e nder leydi Sénégal ɗum ko tuggude ganduɗa ko sappo e jeetati lewru mai 2021 ɓe mbinno ko caggal ganduɗa kay ko daddi 24 août 2021 oɗon entreprise sa noon o waɗino installé 2 électropompe Aissata Ndiaye gam kay ittuɗam ɗon ndiyam tedde Keur Massar kono kay ɗiɗon 2 électromoto pompe 2 électropompe marché walla mbiyenna fonctionne no hannirta ni ɗum saabi noon 27 ganduɗa kay 27 majji darnoto noon moƴƴani malgré 838 millions ɗi ganduɗa kay waɗama décaissé to Yanda international gam kay wadde livré ɗiɗon tiwoji ha joni de yiyaka tiwoji comme kay sapeur pompier dari toon darde sembude gam kay rewtuɗam ɗon ndiyam te ganduɗa ko Keur Massar kanen tawi nder hellototoɓe jayde libération caggal kan commandant Moustapha Sylla waɗi arti e ganduɗa kay o ɗiɗon attaque aji walla men ɓen cuutoɓe kongi kantorude e on gestie on comité de suivi force covid 19 où l'indiscipline commence à devenir notre sport national ɓen ɓe ganduɗa ko cuutoɓe gueɗe kantorude e darde mabɓe covid 19 yo gas e wiide commandant oɗon Sylla jayde stade ceftal ɓalli uddata damal jayde stade kayre uddata damal ene wayno e sen jani tawi hen natalla on dossard numéro 1 équipe nationale leydi Sénégal kono kay le gardien des Blues de Chelsea o wiyete ko Edouard Mendy ɓe mbi ko Mendy dans l'histoire on aare tarique football mondial on aare tarique football
dunde Europe caggal suɓede mo ganduɗa ko gardien ɓurɗo mantinade meilleur gardien de l'UEFA ay san jeeyi ko mendi heeɓi oɗon trophée ko fartangue wonande leydi Sénégal fartangue wonande dunde Afrique gardien ƴettuɗo oɗon trophée caggal kannoɓe garti ganduɗa ko on joueur italien wiyete ko Jorginho kañum ganduɗa woni sacré meilleur joueur de l'année de l'UEFA ene wayno joueur de l'année de l'UEFA kanko oɗon gorko Jorginho gorko mo Italie ƴettuɗo oɗon coupe d'Europe ƴetti kadi ganduɗa ko ɗum noon wiite Ligue des champions Jorginho ko kanko woni sacré e yesso De Bruyne kame Ngolo Kanté ay san jeeyi caggal ɗum jeynen ko ɓe stade garti ganduɗa ko mondial beach soccer ngel kawgel juɓɓinguetengel to leydi Russie leydi men Sénégal heeɓi fartange fiide Brésil hunde nde sikkono saabu Brésil ene ganduɗa kay wooti oɗon compétition kono hanki de ngala silla e sukaɓe mum ɓe lappi Brésil 5-4 ay san jeeyi ɗen tawi demi final ko hunde nde meeɗa wadde hunde nde meeɗa wonde hunde wonande weltare ɓesgu Sénégal kala noon tigui en beltima no hannirta ni noon tigui Moussa Niang yo Allah hokkuɓe heɓde coupe amin amin heɓde coupe o ɓe gartira ɗum janggo 16h woni demi final contre Japon contre Japon maɓe pi Japon solde jaɓi inchallah yo Allah waɗanen ɗum Moussa Niang sen gummima ɗon noon woni uddude e banggal ganduɗa ko ɓurno tengtude e jayndeli ɗi ko uddide tan banggue goɗɗo ngal ɗon banggal noon woni hanki ina anda omo ganduɗa kanko woni Hissène Habré ganduɗa woni kañum woni gorko mo Tchad caggal nde wasi fittandu muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal Covid 19 nawi ɗum ɗum ɗon noon Moussa Niang hanki o juulama ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni Juma Omarien walla mbiyen rawde Ceerno Saydou enen ko noon ɓurɗen andirde ɗum rawde Ceerno Saydou Nourou Tall ɗum noon mataw ina jeeyano ko ganduɗa amo gueɗe walla mbiyen darde ganduɗa ene wonno hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗon ɗum saabi noon Pindi TV woppani walla mbiyen heddaki hen caggal hay lawol gotol saabu yeehi toon ɗum noon koye darde Moussa Niang wonno e caméraman meɗen ganduɗa woni Mansour Sow alias Thiat Samba Diop de Samba Diop e Thiat ko kamɓe gonduno e banggal caméra o gam tan addande on kala ko ganduɗa yeyete kewino toon ɗum ɗon noon en mbatta sona artude e ɗiɗon image uji kono kadi hettade yoga e moɓɓe ko ganduɗa yeyete woni témoignage uji walla cettali ganduɗa ɓe gaddi ɗum e Hissène Habré walla hakkude Hissène Habré e oɗo galle mo ganduɗa woni e galle Ceerno Saydou Nourou Tall walla galle on jii hannde ko wonno hannde ko Hissène Habré o juulama ɗo hannde ganduɗa hakkude mo ko e famille Ceerno Mountaga e famille Omarienne fof yimɓe ne gandi ɗum Allah waɗi noon o duwanama ɗo mawwirne hannde Sénégal ko combattant mawɗo wonno e Afrique ko fotno wadde mission mo mo foof ko ɗum haadni ceerno maɗani bammo ko destinomo wimmo yo gaynu mission o gasi ɗum wawno hadde ko heddi ko noon kon to duwanade mo ala kulli haali min gandi ko hen heewani kono miɗen gandi kam sohnaji makko mawɗo o gilla Allah addi mbo e leydi he omo heewi koyɗe nder galle Ceerno Mountaga afa Ceerno Mountaga Madine Mountaga koɓe sehilaɓe gila toon ko ari ko e leydi he noon ko on woni jatigue makko ɗo e leydi he ina wayni kamɓe ko jatigue mabɓe galle Ceerno Mountaga woni ɗo jatigue mabɓe e leydi he e banggue ceernagal koɓe goni ɗo foof ɓe kumpodirani e ɓen ɗon ha ñalama ɗum woni sababu haw adda ɗo hande o juula ɗo debbo o ko moƴƴo ombo ara ɗo saaha foof almuɓe wonɓe omo nafqaɓe ombo adda ɗo teddugal teddule kewɗe kamilaji Qur'an kam min jangguita ɗo feccere nde kam ko addi ɗum ɗo yo Allah yurmo yaafo jaaɗo yo Allah harnumo aljanna yo Allah moƴƴe makko toon barke ko ɗacca ko kadi heddiɓe caggal yo ɗaccuɓe ɗo ko juuti ɓooye sakkade du'ade ay kay Allah jarama en jarama Moussa Niang en kettima kono kadi ko an woni mo ganduɗa on jettinomo toon a ƴetti micro ma on totti ɗum hewɓe gam yiyete andude miijo moɓɓe e ko ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa ina ruttine e galle mum wattanno wiyete galle mum wattam walla mbiyen dernier demeure demeure hoɗorde mum hesere ganduɗa ko on galle ndu jaadu ndu abtata abadan dayma Hissène Habré woynima ganduɗa koy ko duniya woti saare gonga moni fof ñalade mum felli fiyande mum moni fof ne fadi oɗon jour oɗon kihiɗen no furankoɓe mbiyata ni moni fof ne fadi 10 heures mum saabu babiraɓe mbiyata ko janggo 10 heures
non tigi Moussa Nia kono kadi won kon ko wonno hakkunde makko kadi e galle walla mbiyen Juma Omarien oɗon gila o woni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Hissène Habré ko noon tigi Aissane Ndiaye ɗum ɗon hokkimo fartange sabu ganduɗa ko jomum adde hay rawde ceerno Seydou Nour juule toon ko fartange mawɗo te ko liaison kadi waɗat ɗum sabu enen gandi ko tedduɓe e nder Sénégal ko teddinaɓe nder Sénégal kono ko horsuɓe e horsinaɓe nder Sénégal sabu Hissène Habré addede mum toon juulede toon wona par hasard donc ko liaison fort wonno ɗon sabu sa heeɗi men témoignage uji min mbi ko onon joom suudu makko ko yaltatano ɗon waɗi men ko forte cohésion ko forte gonɗa kay ko liaison wonno hakkude mabɓe Hissène Habré juulama toon kono kadi woni fartange sabu ɓe mbi ko ñande aljuma foof deftere jippina ɗon deftere jippinama ɗon hanki jippinnamo donc o dañi joɓori quoi franchement noon tigi o moftama hanki kadi ɗo ɗo ganduɗa woni ɗo ceehe Yoff yo Allah yurmo yaafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓumo kanko Hissène Habré yo Allah yaafomo nanɗo konngol pulaar haala ceehe onon toranko mbiyata ceehe walla mbeɗe nana tan nenam ni wiya noon aɗa min kam mi anda hen beele ko Moussa Nia beele ko torankoɓe mbiyata noon Moussa Nia hoto rendinami torankoɓe anan Moussa Nia hoto rendinami torankoɓe hande mbiya kam walla janggo mbiya kam ɗum ɗo kalata ɗum ko fulɓe jeeri ɓe Moussa Nia o fof mi haala pularamo Moussa Nia commentaire ceehe Aissane Ndiaye wi ko ceehe woni bamulle minen min mbi ko guenale bamulle Aissane Ndiaye wi no wiye ceehe donc nak mes amis oɗon noon komo Aissane Ndiaye namɗon Moussa Nia woppam mi yeeɗa wallahi ma woppam hande pularamo laaɓoyi fof so Allah jaaɓi noon tigi e weltinde hen tan omo ganduɗa kanko woni Abdourahmane Cissé ha toon to ganduɗa woni diwan mo Mauritanie e kadi Kadiatou Ba saaha fof amin jiiya commentaire moɓɓe te ɗum ɗon ene sohla mbaɗete aimé saaha fof kono kadi to jeƴƴite wadde commentaire sabu ɗiɗon commentaire uji koko ganduɗa amin ganda oɗoni hen amin ganda jiyande moɗon kono kadi amin ganda holko woni darde moɗon ɗum ɗon yete ami ene weltina men no fewi Abdoulaye Ba toon to France e omo ganduɗa kanko woni Ifra Sadio Ba kono kadi Louti Ba kañumne salminama no fewi e Idrissa Ban kono kadi laskeɓe to Maroc kañumne salminama tawde kañumne ko fidèle téléspectateur saha fof nana yeeɓa nana waɗa commenté ɓeyde wadde aimé sabu hande ko tolne mataw ujunnaji 6 yimɓe so jeeɓi hande tawa ko waɗi aimé ko tolni koye 300 min mbiyani famɗi kono noon son ɓeydi min ɓuran weltade tan koye ɗi konngudi min guddata roɓindu jandeli meɗen tottude no aadi altini so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e bammum Moussa Nia heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat